Soni tergal sellani fedde nde holko jogini holko wawi siko neɗɗo jaami fedde nde sellani fedde nde ne jogii cellal muɗum fodde 2500 euro no wayi ɗum yoɓande so gollani noon so ronki sellal o sohli yaade ka Afrique e fedde nden jogani ɗum jawol mum e gartol muɗum en no totta ɗum 250 euro siko neɗɗo wawa yaade kañum tan ɗofte neɗɗo ɗofto ɗum ono jona ɓiye jahol e gartol e hay kañum totte 250 euro pour ɗoftude neɗɗo nawta no foti lebbi fedde nde wallata jomum fedde nde ne wawi wallude jomum ha e 8 mois wonno wadde nde fawi wallude ko wawi wonde hen foof ne foti artude haalan fedde nde yarate siko weɗe nde ronki jeeya ɗum no waddi hen so jomum rafama hani yiiɗi safroyade Afrique fedde nde hani so tawi targal dañi caɗele hani namdi avocat fedde nde holko waddi ɗum ko e gonɗo fedde nde fof e ɓe wayi probléme laamu tawi ko soka walla fiya walla riwa walla kayitaji muttata fof fedde nde no foti ɗum daranade ne wawi ɗum yilnade avocat so woni targal ngal doñi noon so woni tedal ngal tewi fayi kono liggey bala drogue falsen nguya en fof o yande dabba ɗum ɗo fedde nde joganaki ɗum haydara ɗum ɗo kañum wayno hoore mum kañum foti wisirande hoore muɗum so woni jomum gañima ñawore nde holko jogini fedde nde e joguiɗo probléme ñawore siko gagnima ñawore nde ɓayde fedde nde waali ɗum no foti tottidde fedde nde saago muɗum bandiraɓe calminama on fof on jarama ɗiɗo tan mawde dañɗen ɗo e sukaɓe men ɓe e eɗen gandi koɓe kaali ko weeɓani jaggude kono ko ɗum woni kuule fedde aafi mawde eyyi fedde aafi mawde ko ɗum woni kuule muɗum enen babiraɓe wonen wonɓe pelle ɗe ni taw ganda ni holko kuule ɗe kaali eyyi hande kam ɓe ciftini en kala mo yiyata bindi walla mo heewani janggude kuule ɗe ɓe ciftini ɗum koko kuule ɗe mbi eyyi enen foof en nani en paami eyyi eɗen ñaagui Allah kadi kamɓene yooɓe gon lomtotoɓe men janggo par ce que hande o kam noɓe puɗɗiri ni ɓe gandi kuule aafi ɗe foof e fedde kadi saɗa wone muɗum yataw aɗa andi ko fedde nde reeni yataw kuule muɗum aɗa addi eyyi so tawi neɗɗo ñande fof no wiiya yo fi so waɗi devoir mum no foti andude droit muɗum e hande o ɓe kaali devoir et droit neɗɗo o ko foti hebde e ko foti wadde e fedde ɗum noon en beltanimaɓe feewi vraiment en ñaganima Allah yo Allah mawninɓe haaɓe mbawa lomtade en eyyi mi rokka Ablaye Dia konngol salmino inchallah